Bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen ɗo e Bakel noon eɗen gandi so yama Bakel ko wuro tarih, wuro ganni, wuro finatawa kono kadi ko wuro diine. Nde tawno eɗen gandi ko heewi ina tawe e ngoɗo wuro, ko heewi kadi ina tawe gaga finatawa ngoɗo wuro, gaga ganni ngoɗo wuro ngo ko wuro diine. Holko jeeyi sababu mbiɗen noon koko addi en ɗo e Bakel. Nde tawno eɗen gandi ina ɗo yiita galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Sen mbi galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall noon ko galle mo ganduɗa yiitama ɗo tawi hollitama wonde o wonino ɗo ko famɗi foof lebbi 2 ha lebbi 3 e saaha nde wonno e haare jihad woni nden ɗon haare nde wonno ngam ina wayno habde e tubakiri kono kadi e laynude diine l'islam. Ɗum noon ngam ganden ɗum ɗon foof joni joni o en bismodirade musidɗo men o woni monsieur Mangane, ceerno Mangane mata ko noon poɗɗen wiide mbiyamo ko adi foof. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Mangane min calminima. Amin tawma ɗo e galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Machallah. ɗo e Bakel Saare Demba no noddirta ɗum. ɗo e Bakel Saare Demba galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall en tawi ɗo jamanu machallah, en tawi ɗo wandiraɓe rewɓe jinnaɓe e miñiraɓe hay ko nandi hen. Ko adi foof en gari ɗo e Bakel ɗo e nder galle o gonɗen ko e jama o gonɗen. Ko adi foof ko salmindema calmodira e rendo ngo dendagal yeɓiyankoɓe Pindi TV nder e caggal leydi Sénégal. Min mbima bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Caggal yettude Allah ko julde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen jetta Allah subhanahu tabaraka wa taala tagɗo dendagal tagore nde foof. Eɗen juula ɓurɗuɓe nder sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen juula dendagal khalifaɓe diina kamɓe kala e kuuɓal hayti Cheikh Tidiane, Seydi Cheikh Tidiane, hayti Sérif Mamadou Ghali, hayti Seydi Cheikh Oumar Foutiyou radiyallahu taala anhu e dendagal khalifaɓe diina kala e kuuɓal. Ɗo hande Pindi TV ari ɗo e Bakel galle Cheikh Alhaji Oumar Foutiyou mo rewno a 1847 a 1858 Cheikh Oumar rewi ɗo. Bakel noon en mbawa haalde Bakel en kalani to Bakel woni e nder région Tambacounda ko e nder leydi ɓundu noon sen kaali ɗum waɗɗani Kidira, waɗɗani nokkuji ko en tri men e diwanuji mum foof. Min beltima on noon no feewi, en beltima kadi jogorɓe yebde alhaali o. Eɗen gandi Cheikh Oumar ceernajo goto wi so tawi neɗɗo ne anduno so diima ene foti wiide ya barke Cheikh Alhaji Oumar Foutiyou Allahu taala anu kadi yo Allah yoɓane Cheikh Oumar Foutiyou Allahu taala yo Allah yoɓamo moƴƴere. Oɗo kekkiɗo aljuma ma sittin en ko heewi nde nanno e Dagambere le 12 mois de février le 12 mois de février 1864 ko ndeno nanno e Dagambere. E noon Dagambere en gandi ko hayre mawde. Ziruji kewɗi mbaɗama ɗo kono nokku o kadi ne jogui jomum en Mouhamadou Abdoullahi Thiam heedani hen caggal ma en gari no gallo yitira ɗo Allah wi wa atul buyuta min abwabiha saɗa naata e suudu iwru damal mo ɗandi ceerno Amadou Moussa Anne on geewi damal on naati ane ceerno Sow. Eɗen gari ɗo kadi ceerno Ibrahima mawɓe rewɓe kadi eɗen ñagonoɓe Allah balɗe juuɗe cella duumigal aljuma kadi ko rewa Allah yo Allah jaab kono mbiɗa ma won namde bisimilla. Ko noon mbiɗa sikki on puɗɗima nande konngudi ceerno Mouhamadoul Mangane. Mbiɗa sikki sen mbini ɓurata timmude. En nani ko fuɗɗi haalde ko ɗum noon ko adi foof haalande en oɗon nokku holnde o yiita, hol jiituɗomo e holno o yitira. Alhamdulillah ceerno Amadou Moussa min beltanimama no feewi. Nokku o yiita koye nder 2005 ñande aljuma kadi nokku o yiita. Aljuma garɗon ɗo ko ɗum kawis ko aljuma Cheikh Alhaji Oumar Foutiyou nanno e Dagambere ko aljuma nokku o yiita. Yiiti nokku kadi ko hafiz alqur'ani karimi mo ganduɗa wiite ko ceerno Saïdou Wele jeeya ko Kanel walla jeeya ko Ogo. O jangguino ko Kidira galle ceerno Habous Diallo 2005. On sanga noon yeehi Kanel omo waynoto Kanel en gandi aljuma enen haal pulare en eɗen mbiya waynade aljuma wonko woni hen. Jinnaɗo makko debbo wimo noon ɓawde hande ko aljuma yiɗi hoode Kidira so ari yo tinno yo fofto Bakel yo waɗɗon escale ay ko ɗum kavis. Nde ari ɗo noon to garage Bakel ɗo waɗɗani ɗo no feewi ma won 273 kilomètres métre mbiyannomi jaafoɗon. O ari ha ɗon o tawi ɗon yimɓe ɗo ne jawta so jolfo so capato no wayi fof ko yimɓe ɗiɗo ɓe jiida ɗemgal gotal eɓe jewta gueɗe Cheikh Alhaji Oumar Foutiyou Allahu taala anhu. O wujji noon e haal mabɓe woni istirago sami ar ɓe mbiyata o wujji nanɗe sa haajumani hunde son haale a heɗoto. O yi onon ko kalton ko ɓe mbi nokku Cheikh Oumar en ɗo e Bakel e dutti caggal noon seeɗa won wiiɓe Cheikh Oumar rewi ɗo ɗum ene nande ko gila ko ɓooyi kono alay sago tengtini ɗum ko kanko ceerno Saïdou Wele nande yimɓe ɗiɓe ene jawta.
o maton mba holodem no ko mbiya ha ene wawi wonde sa yiɗi min kollo maton ɗum woni ɓe gardi ha ɗo les murtoki ko jiiɗon ki o waɗi ɗo de makko Allah wi wa abudu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Allah wi tigirani ɓe jinni sa yo ndewmo o rewi ɗo Allah o ñaaji ɗo Allah ɗo Allah wi innamal a'malu binniyati wonko fiɓe ɓerde makko nde Allah waɗi noon kamɓe ɓe telloyi less o ƴetti oto o fayi kidira Allah sago yimɓe kettono moƴƴi e nder jammagu he ñande aljuma ene jofa aset nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam arema ko laabi tati wi nokku ɗo jaaɗa nan ɗo ko nokku Cheikh Alhaji Umarul Fouti Allahu ta'ala ceerno Seydou Wele noon ko nangaɗo ɗemgal hewɓe ne gandi ceerno Seydou Wele ko ɓi ceerno Ahmadou Wele walla ceerno men ceerno Yaha Wele ko ɓe zurriye goto kono ɗangaɗo ɗemgal ko ni o yiri alhaali o jamma oɗon ñande jofne asende o yiri Rasul billahi sallallahu alaihi wasallam wi mo nokku Cheikh Oumar mo juuriɗa o ko nokku Cheikh Oumar haqi kadi jaabama ceerno Madani en garoyi ɗo ma en garoyi ɗum miraran laabi kewɗi wonde ɓe mbaɗi ɗo ni namdal hol jiiduɗo ko no mbaɗɗon hande ni nde wonnoon ko noon Allah subhanahu wa ta'ala wi wala yunabbi'uka mithlu khabir so tawi aɗa humpitata hunde ƴewata ko anduɓe ɗum kalama yeehi noon ha weeti kanko mo gumi o gonɗini kanko ceerno Seydou Wele musidɗo goto ko gawlo jeeya ko ɗo e Bakel wiye Silamaka Seck ene immi hay koreji mumen toon arti ha kiidirɗo eɓe jewta nde wonnoon ɓe mbi man a habba qawman fa min hum kala neɗɗo ko yiɗi koye mumen jeeya eɓe jewtodir kanko Silamaka ɗo galle ceerno Habou Diallo o wi an Silamaka ono Bakel naɓe o wi moƴƴere ande mawde ne Bakel kono mata on tinani Silamaka woni ɗo e nokku Cheikh Oumar en toon o wi holɗum o haalni alhaali on qissu o no juuti ceerno no wayi fof Silamaka kam ne immiti toon arti ha ɗo eywa Mouhamadou Abdoullahi Cham nanɗo ko kam woni jaatigui ɓessugo Cheikh Alhaji Umarul Fouti Allahu ta'ala anhu eɗen gandi Cheikh Oumar so haalama aduna fof haalama no Allah waɗi noon wayi fof ko délégation timmuɗo yo Allah ɓuuɓan Mouhamadou Yaagu Diallo ko Guidim Palnajo hewɓe ne hen jeeya ɓe gari ɓe ngabbi ɗo no ceerno Seydou haalni Silamaka Seck ni ɓe gumi ɓe gonɗini ɓe gari ɓe jiino ko on alhaali ɗum ɗo ko dabɓa dari karan ha mbawon yidde taras holno yitira yita ko 2005 ñande aljuma Cheikh Oumar naati daga mer ko ñande aljuma garno ana kadi an ceerno Amadou Moussa an e musidɗo ko ñande aljuma wadde aljuma ɗiɗo tati e jejjitaɗi ɗum ɗo elle ko namdal ngal jiɗɗon namdade holde nde jiita e holno yiita hol jiituɗo yiita ko ceerno Seydou Wele yiita ko ñande aljuma e 2005 so tawi wonko ne jiɗɗo namdade ko ɗum woni e yettere Allah ko ɗum woni mawɗo tugnade e konguɗi maɗa ɗin aljumaji tati ɗi ganduɗa hande naati e tarih mboɗo andi kadi bandiraɓe ma wor ko paami hen no fewi namdal men ɗimmal tan ko galle o en jiiya makko kawisaji ɗi woni tuggude ɗo e jama o yiyede kadi nder galle o e dow hayre nde ne waɗi kadi jama goɗɗo ina to banggue ummorade woni Carrefour to en jii kadi janale won hen mbiyatama to gabriji yimɓe en jii tata ɗon ɗo Cheikh Oumar walla yimɓe Cheikh Oumar mataw gonanno ina kucciti e galle fetere ɗin ɗon tarihaji fof beele wonko mbawɗa hen famminde renno ngo eyyi ceerno ma jarama nde noon waɗa taggu fuma laysa ka bihi ilma kala ko ganduɗa ala ɗum gandal wata yawde yaa toon ko ganduɗen kon kam ma en kaala ko heewi hen kam haalama hen Cheikh Oumar o rewi ɗo kono makko no wayi fof on sanga won Touba goto hen wonɗo galle kumanan ɗo wiyama o wonno ɗo komo fofto ko heewi haalama hen kono en jiiɗa haalde hen ken laaɓaka no wayi fof tan o daakima ɗo kanko e wondi makko kanko Alpha Oumar Thiaroye Bayla kadi Cheikh Oumar wiɗo ko laabi ɗiɗi a 1847 et 1858 nde wi 58 nde o rewi ɗo hen kanko Cheikh Alhaji Umarul Fouti Allahu ta'ala anhu eyyi ɗum ɗon eɗen mbawi haalde ɗum wa amma ziyara o en mbawa yaade en kalan ziruji kewɗi mbaɗi ɗo henna ceerno men ceerno Madani Mountaga Ahmadou Mountaga wonde o ari ɗo délégation timmuɗo wonde o nelga miñi ko ceerno Makki Mountaga Ahmadou Mountaga ceerno Basirou Tall mo Louga ene wayi neli ɗo mbaɗo mbiteɗo Cheikh Oumar on ari ɗo e to banggal kuñakaari taniraɓe Cheikh Oumar en toon ceerno Baba Hadi Allah ɓuuɓan ɗum e ceerno Baydi e ɓeeno ceerno Nasir en ɓe fof ngari ɗo bal hay ceerno men ceerno Jalaluddin tawi min ɗo seeɗa ɓe heeɓe mbaba limtude ceerno men ceerno Khalibou Oumar Ly baradallahu idamahu ceerno men ceerno Idrissa so ziyara waɗa kamɓe fof ɓe garat e dendagal julɓe fof ene gumi ene gonɗini ene gara ɗo ndewde Allah wima khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni rewɓe ne gara ɗo ziruji ɗi noon keewi mbaɗama ɗo henna kono en mbawa woɗɗoyde so wona en duttiri Mouhamadou Abdoullahi Thiam yaadi mum Ba Demba Tall ko gollidiɗo makko eɓe keewi kono wonɓe kadi ha lawol fewnaɓe woni ceerno Harouna Dieng ko entreprise ko ene jeeya e ligguey lawol par ce que a yini en ɗaati nden ene ñaano docteur Djibi Sow eɗen gandi kamne ko neɗɗo dari hen no fewi Alaji Papa Kane yo Allah ɓuuɓanu jeeya ko Matam ko neɗɗo soldat ɓeɗo ceerno Ibrahima an ko kaami ɗo fof wonko ɓe gandi hen ɗum noon so tawi hunde ne sembina haal pami sa tawi diidoɗo ene diida waɗa hawta diidol ngol hawta ko daasi diidol ngol ko ɗum noon ɓeɗo Mouhamadou Abdoullahi Thiam yaadi mum
e dendagal fedde kadi nan do innira fedde Cheikh Al Umarul Fouti Allah ta'ala yimbe fon jidi Cheikh Oumar en wadi hen rewbe en wadi hen worbe dum non Ceerno Baba Hadi Yalla ubandum Ceerno Sidi Modi min kawre mom horko jeer min kawre makko do o mo wonde badira makko rewbe be ngabbodo won arobe do kata ko jamma ngaro do dewde Allah do Allah wiina Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhal mudaththir qum layla illa qalila ha ayo jofel wa ya al muzammil qum layla illa qalila dan sallallahu alaihi wasallam immoto jamana rew Allah won yimbe ngimoto woddi en ngaro en dewdo Allah dum non seerembe heebe do kadi bakkil ko tufnde e ndaba dari ka bakkil ko tufnde gandal tufnde l'islam o Cheikh Al Umarul Fouti Allah ta'ala rewni dude gonde do en kadi en baawa limtude demde saram kullebe bamarankobe en mbiyata jolfube e haalpularen e safalbe hay musimen serrebe fo en der wuro Bakel kono kambe fof ko be habere wotodal wa atismu bi hablillah jimal farragum so tawi nokku o ne wadi ziyara be ngara do ziyara o 2007 wadama ziyara 2009 wadama 2011 wadama 2015 2017 2019 2021 ko do men jarar Ceerno men Ceerno Madani non no biiden ni e dendangal khalifa be dimbe nokku o ebe ngumi ebe ngoni kala gardo tawi do yimbe kadi ko yo yimbe nange nokku he kono non e mbaba yaade taw kadi en kaalani mo ganda kadi ko goto men Ceerno men Ceerno Seydou Nouroum Alhaji Mouhamadou Lamine Ba mo paate galo machallah kan dewri do no won an waliyabe Allah ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa lam yahzanun wali Allah ni ko ganda horma mi yeta walla lidube dendam be jiita dum non Ceerno Seydou Nouroum Alhaji Mouhamadou Lamine Ba mo paate galo kanko ne ganda kadi ko e waabe non be fof nokko e mbatten hakkillaji no feewi e seedambe pop nde won non kambe fof ko deftar Allah ndebe nangi do Allah wi innamal mu'minuna ikhwa fasluhu bayna akhawaykum wa ta'ala lakum taramu Ceerno Amadou Moussa an modandi wasa memen wande sede alum Cheikh Oumar en do en alma ko jinneji dum haalam Ceerno Mouhamadoul Mansour Baro yo Allah bubam oneli o Ceerno Khalidou Bamo Yasin ardi do mawon capantare e jiidido neddo Mahamadou Abdoulaye Thiam andi ko kalami ko wonde kala gongdi nokku o so nokku Cheikh Oumar won kayisaji gondi hen kanko Ceerno Mouhamadoul Mansour o nokku Cheikh Oumar dum kadi ko sedantagal e kala gardo ene gumi ene gongdi dum non wade ziyara kala hitande mbiɗa andi noon wasa ko namdiɗa ko kam ballal ene sohla kala mo ganduɗa ene wawi wallude l'islam ha nokku wawa fewnede ɗum noon min neli on to mawɗo leydi ndi e waaɓe noon alaɗo ta'awanu ballodiri Allah birre ɗiggere watta ko wawi kuluɗo Allah wala ta'awanu ala lethmi wal udwan ha ayo joofi ɗum noon mbiɗa andi namdal wasa wonde Ceerno Amadou Moussa an haade men ardi uddude ndeɗo darde wande fayida ko kalna en tarikh walla kawisaji gondi e ndeɗo wande bismillah wande nde ma andana demde go men kam biten ko wande ene wawnto ne ɓuri ɗo towde almumɓe Ceerno Mouhamadoul Mansour wi almumɓe Cheikh Oumar jinneji ene ɗo korɗo Allah goto mo ɗemgal mum wona belitagal ko neɗɗo curiɗo deƴƴo o nani ɗo sawtol alqur'an kemi jalta e wande he hewɓe ne nana ɗum ko wona ɗum ko goɗɗo wimi nokku oɗo ɓuri yawrude ko haajuji mawɗi wona ɗon haajuji togosi oɗo nokku noon nokku o ko nokku nokkanaɗo moƴƴere Allah mawde ene nder nokku he wande ko almumɓe Cheikh Oumar Fouti Allah ta'ala no jinneji gone e wande he ene waɗi finde noon mbiyami korɗo Allah goto debbo goto omo ɗo jooɗi o nani sawtol alqur'an karim ene ara e wande nde ɗo ne jiiɗa nde sawtol ene ɗofo e wande he omo ɗo jooɗi o nani alqur'an karim ene yalta e wande he ɗum noon ma gongɗin konngol Ceerno Mouhamadoul Mansour wi noon almuɓe Cheikh Oumar Fouti jinneji ene ɗo ɗum noon Ceerno Amadou Moussa an modi sikki so tawi waaɓe noon waliyaɓe Allah ɓe ganduɗa ko joom rokkaɓe so mbi nokku o won ko woni ɗon ɗum kadi ko hunde mawde ɗum noon min beltanima on no fewi koye jihadi gon noon mbiɗa andi nokku mo darata o yimɓe heɓen mbe ko yanade kono noon tawde ko gonga ɗum min mi suusa wiide ko yanade no wayi foof ko kaaƴe gurol kaaƴe wonno ɗon gurol gotol palangol ene waɗa sahale ɓaleri noon tawra sari ko goto noon Allah addi ɗum ɗo wi ene wawi wonde nokku o tawa ko ene wawi taw ko yanade ene wawi wasi wonde wawi taw ko yanade ɗum kam woni kaaƴe pirna hen kono nden ko trace gotam wonno ɗum kam mi suusa wiide ko janale gonɗo mimi Allah ɗum haqqi wala nabbi usman khabir Ceerno Amadou Moussa ko noon mbiɗa sikki bandiraɓe nani paami kadi naftorima haala ka keeɓi hen kadi fahamamuyi no fewi e ko yowiti e ɗeɗo golle ɗe Cheikh Oumar Foutiyou Tall waɗi ɗo e Bakel haysono tawi en keɓani taw dalilu holko wonnoɗo escale makko ɗin ɗon lebbi limaɗi beele ko husdirdemo e ɓen ɗon colonial en woni Faidherbe on ɗon walla Cheikh Oumar Foutiyou Tall rewnoɗo tan ko ina yaaha Mali walla ina arta e ko nandi hen no wayi wade foof tarikh kam ne gonɗini ɗo ɗo dari ɗen e oɗon nokku mo jiiɗon
ko nokku Cheikh Oumar Foutiyou Tall ɗum noon emin dokkuma konngol mbaynigu erango ma surtout faade e ɓen ɗon jomen juuɗe memoje caggal no ɓe mbiyata ni jomen sembe en to banggue ngaaluji to banggue jawdi so ɓen jii gonka e sifa galle o hol waɗɓe doole hol huniɓe e holɓe mbaɗani oɗon namdi ballal tigui yooɓe mbad e oɗo galle mo ganduɗa ko galle waliyu Allah labɗo eyi ceerno ko noon ande Allah subhanahu wa ta'ala o fa innal quwwata lillahi jamia doole sembe ko Allah tan jogui ko neɗɗo kadi wonko ganduɗa hoorema so wiyama l'islam o ko galle Allah ko gandal salam ko galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall ɗum noon mbaɗa andi so tawi ƴiƴam neɗɗagu e ƴiƴam l'islamagu haqillantagu ne doga e ɓandu ma so yamno ko Cheikh Oumar ne Bakel barke gonɗo e Bakel o nakko Cheikh Oumar mo rewi ɗon o enen mbaɗa erago dendagal mo Allah hokki hattan wawde wadde hen junggo mum mawɗo goto wi hunde wona ɗo woni ɗo ƴeewete ala ko ɗo heɓoto ɗo ƴeewete neɗɗo wawi jogade jawdi huccino nokkuji goɗɗi kono amin jiiɗi joguiɓe jawɗele wawɓe wallude ɓe yoɓe kuccino o ga banggue nokku Cheikh Oumar wawa fewnede yi e mbayde jondi saabu ko wana ɗum ko taw ko gueɗe adduñankoje nene pewna ene jonna ene mawnina ɗum noon neɗɗo ko mawnata mawna e nder hen sa mawni ɗum ko hoore ma tan mawninɗa ɗum noon min ɗaɓa ballal guila lamɗo leydi ndi e kala mo ganduɗa hayso demowo nde wonno ko Allah andi holɗo ɓuural mum woni ko innal fadlu biyadi llahi yu'ti man yasha kala mo Allah hokki hattan e haqqilantagal nokku o ni sugol waɗede gallol daabeje mbasa nadde hen waɗa looɗe waɗa caali tawa ziyara so ene waɗe hen ɗum ɗo ɗon kam mboɗo sikki mboɗo suusi wiide Ceerno Madani ko kam poti darade Ceerno Madani Tall komi almudo komi suusi ɗum ko Ceerno Madani en eɓe gandi no gasirta ko kamɓe Ceerno Madani waɗi biyo ko kam woni mawɗo Cheikh Oumar Foutiyou Tall min kam wonno komin sabi min ɗakkita min joƴina min nelima Ceerno Madani so yeehi nokku mama ko yo fewnu joguiɗo kuddu fotani sumde yimɓe ko kanko tan ballata kanko Ceerno Madani Mountaga Ahmadou Mountaga kanko e Ceerno Bassirou Mountaga en ko kamɓe ballate nokku mama ɓe nani enen min mbawi tan ko ƴettude jamɓe amen gara min pewna nokku o kono heddi ha feewa coopérative noon taɓe gari no heɓorto yo mbaɗa feere nokku mama ɓe waɗa feere fewne Ceerno Amadou Moussa an ɗum noon min Bakel fof weltanima on réseau Tambacounda fof yo Allah yoɓo moƴƴere bi jahi rasul sallallahu alayhi wa sallam jarama Mouhamadoul Mangane on paami konngudi makko machallah ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno jillu Pindi TV ɗo e Bakel ko falde ɗo e département walla mbiyen ko falde e nder diwan mbo Tambacounda falde Tataɓiri walla Nayaɓiri sa elama mbiya eɗen gandi diwan o ene liime ko tolni e palɗe tati Tamba ville gonɗon wuuro Mango Lamorgo on ɗon diwan Koumpentoum Kidira mi jaafa ɗon Goudiri wondude e Bakel ɗum noon ko falde wande fayida eɗen gandi kadi ko keerol tawete hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal kono kadi eɗen gandi galle Faidherbe ene ɗo wonno mbiɗa sikki image uji ma on jii toggude dow ndeɗo hayre fodde on ɗon galle ha paamon joni noon ɓaade ko aljuma garɗen ɗo kadi koye aljuma gonɗen koye kiiɗe aljuma gonɗen en mataw en keɗoto walla guddiren ko yewteɗen ɗon daaɗi innoje Allah ngam on ɗon asratul aljuma لا إله إلا الله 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 لا إله